Muñoɗe mi ñaama. Min de wonko nanmi. Ɗum muusi kam, waɗi kam touché e ɓerndam he. Oɗon nganndi yewtere. Huunde fof ne yalta yewtere e barke Allah. Min hannde miɗo naji najugol, ɗum ko gacce. Joomum sakani kam, o wi kam Marta, nde o haalno mette makko, nde mbinomi gorko, o wi to njiiɗa fof aɗa wallita banndiraaɓe rewɓe. O wi to njiiɗa fof aɗa wallita banndiraaɓe rewɓe. O wi onon banndiraaɓe men rewɓe, haalpulareeɓe, onon fulɓe, amin njiɗi mon, alaa fof ko min pondaani e mon. O wi min ƴetta jawleele amin, min ndesa mon, min nanna on e galleeji amin. Kala ko njiɗɗa, debbo pullo ne jogii ɗum e nder galle mum. Oto ma, huunde ma fof, ɓamanɗa liggotooɗo fof. Mais o wi ɗum fof, o wi kanko ko rewɓe fulɓe tato o jogii. O wi gooto o, on jibinaa ko ladde, ko taabus. O wi rewɓe makko ɗiɗo ɓe, alaa fof ko waɗanaani ɓe aduna, alaa fof ko tottaani ɓe. Parce que gooto o ko jinnaaɗo makko debbo resani mo. Ɗiɗaɓo o, on ko ɗum ɗo ɓii gorgol makko. Kanko resi ɗum. Kamɓe fof e banndiraaɓe, kamɓe fof njiidi dal. O wi taabus mo resi o. O wi billahi wallahi. Kala nde o arti somo wonde huunde, on ne anndi. On wiyata mo kaari, won ko ngonduɗa. O wi pourquoi ɓe o resi duuɓi 10. Ngannda, omo ɓerni. Njaafoɗon vidéo o kuppi. O wi rewɓe makko 10 ans. So ɓerni ɓe ngannda. So muusama ɓe ngannda. No ñaldi ɓe ngannda. Kamɓe kay ɓe nganndi tan ko yo ɓe mbaalde. Yo ɓe mbaal nder suudu maɓɓe. Ɓe pina subaka ɓe ndokke dépense maɓɓe. Gorko dawi gasi. O wi mais troisième femme makko o. Wallahi ñande o ɓernde makko metti. Wonko ƴimmodi bureau. So naati galle tan on haalnamo. On wiyatamo ko kaari wonko ngonduɗa. Omo njettondirɗa. O wi kanko o meeɗi ɓernude gila Allah tagi mo. O ɓerni hawronki wadde hoore makko contrôlé o haɓa. O wi ñande mon ari o darni oto makko tan. O naati salle makko ɗo, o wi debbo makko o bonsoir. O wi mo bonsoir, toon ƴimmoto taw naati nder o lelimo. O wi on addi ko ndiyam glace. O wi mo chéri, je sais très bien que ça va pas chez toi. Il y a quoi, dis-moi. O wi on hokkam ndiyam mi yara, njalta ha ɓerndam deccam wawa haalde jooni. Ɗum ko gacce. Banndiraaɓe rewɓe, mi hersi noon. Mi hersi noon an banam debbo. Ngannde ko banndiraaɓe worɓe ngondi. So ɓe njalti, so ɓe ngarti e mon, eɓe maski, ngannde ko ɓe ngondi. Toppitoɗee ɓe. Gorko yiɗi ko toppiteede. Quel qu'en soit, kala ko ɓe mbaawi waɗde mon, kala ko ɓe mbaawi waɗde mon, aan waɗ devoir ma o. Toppito joom galle ma, namnoɗa ɗum ko wondi, punta ɗum, ngartira hakkille mum toujours, ko ɗum mbiyatmi mon. Hannde noon mi hersi e débat o no feewi. Salamu aleykum, mi salmini on.